ɓiɓɓe leɗɗe ɓesnateɗe e ngorol hakkundewol. E windere nde ngorol hakkundewol ngol leyɗele gonde ɗon walla leyɗele keɗɗe ɗon laddeji munen ɓuri sukkude e windere nde, kono kadi woni nokku ɓurɗo hewde ko toɓate e windere nde. Ha ko ɗum saabi ɓiɓɓe leɗɗe kewɗe ina jibina ɗon e ɓiɓɓe leɗɗe ɗe ɗon taw ko leɗɗe ɓesnoɗe ɓiɓɓe muɗum ko ñamateɗe, ɗum woni lemunnaji. Ko gonga won sikkoɓe lemunnaji ko orange, kono wona ɗum tan, sabu nde wonno orange on ko hen jeeya. Kono noon ɓiɓɓe leɗɗe ɓesnoje ina kewi. Mango ko hen jeeya, pamplemousse ko hen jeeya, orange ko hen jeeya, banana ko hen jeeya, goro ko hen jeeya, pitikola ko hen jeeya, papaya ko hen jeeya, karasol ko hen jeeya. Eɗen mbawi limtuda heewa ɓiɓɓe leɗɗe ɓesnoje ɗe ganduɗa aade ina ñamade ina welto hen, tawa koye ngorol ngol ɗon ngol jeeya. Won yaltinoɓe ngol ngorol noon ndema ɗum nokkuji goɗɗi ko wayno Maroc, ganduɗa jeeyake ngol ɗon ngorol, orange uji Maroc no godi. Kono kadi won leɗɗe ɗe ɓiɓɓe leɗɗe ɗe ganduɗa ina ñaame, sikke ko toon jeeya taw wona toon jeeya, nde wonno ko wayino pomme kañum jeeyaka e fruit tropical, te ndenne de ina heewi e leyɗele meɗen ɗeɗo, nde wonno artirama ɗo wattama e ɗiɗo nokkuji. Nden noon fruit tropical ganden ko leɗɗe ɓiɓɓe leɗɗe ɗe ganduɗa keɓate koye ngorol hakkundewol woni Équateur.